رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما ما قدمت وما أخرت اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت sawawa so tawi a wawa ɗum firtana ene pular hasko pular duyda sinno ko pular duwiɗa sa tawni e bernde ma yemtinde nelaɗo Allah e golle ɗe o wiya jare hakkude ma e yarde sa duwimo o duwaw ma Allah jaabo holko duwa o firti Allah ko an koranmi Allah ko an gonɗinmi Allah koye arsigi ma tajmi Allah yaafumi ko adi e bakkatujam yaafumi ko sakiti e bakkatujam duwaw gasi nelaɗo ne heɗima Allah ine heɗima malikaji no woji korka ina patma somi nawori korka maɗa ñande on gaddoro o duwaw wona Allah yañanma arsik a wi Allah laka sumtu ko an koranmi biyowo noon ine heewi ma Allah hokkuma horte korkaji kewɗi o juuta balle biyowo noon bika amantu Allah ittuna figagal e ɓernde mum biyowo noon wala risqika afɗartu ma Allah waɗanmo to woni pop ronkata ko ñaami ma Allah yañammo arsigi biyowo noon yaafumi bakkatuji gadiɗi e cakkitiɗi nde o fayi e mayde kala ko golluno gila nde o jibina ha ɗo mayata Allah wiya sabu du'a o mi yaafima fof ɗum so wona gañare mi wima mi reftama e pular o reftana ene pular tinno kuñoɗa ɗum tinnoɗen kuñoɗen ɗum so tawi donki huñade konguɗi ɗi e arab tinnoɗen kuñoɗen ɗi e pular kikiɗe hande heddi e gurdam men ko mbaɗen ɗum eɗen jiidira e nelaɗo Allah an koranmi Allah ko an gonɗinmi Allah koye arsigi ma tajmi Allah yaafumi ko adi yaafumi ko sakiti hewani ina wawo Allah ko an koranmi Allah ko an gonɗinmi Allah koye arsigi ma tajmi Allah yaafumi bakkatujam gadi e cakkiti sa wini nelaɗo ne heɗima gollema jalti e golle makko a dañat korkaji kewɗi ko wona kaɗo arsigi ma yajat a ronkata ko ñamɗa kadine imanuma sembat a wonata naafi ñande mayde gila ñande jibineɗa ha mayde so Allah yi duwawo e gollema bakkatuji ma ko rendino o yaafo yo Allah rokku en wadde kikiɗe hande ko heddi e gurdam men ko dokkal nelaɗo Allah hokki leñolngol tinnoɗen hen jaggiral ngal dokkal sabu Allah e nelaɗo mum golliral ngal dokkal sabu Allah e nelaɗo mum jaggiral ngal dokkal yidde Allah e nelaɗo mum ma tawto nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina fadi en ina wendu kawsara goto men fo ne ɗomɗa yendu kawsara so yimɓe ummitima gila neɗɗo ne mayata koye ɗom ka ha ummito koye ɗom nelaɗo ne jogui weedu wiya ngare jare so yimɓe ɓe dogi gari ɓe hen ko Aliou yernata ɗumen ɓe hen Ousmane yernata ɗumen ɓe hen Oumar yernata ɗumen ɓe hen Aboubacry yernata ɗumen ɓe hen wurnoɓe sunna makko jinnoɓe mo jinganannoɓe kanko tigi hoore makko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko sarwata ɓen jaram jooɗoɗe ko yarna on yo Allah wattine ɓen amin yo Allah wattine ɓen amin sabu barke nelaɗo Allah sabu barke ceerno men Cheikh Tidiane sabu barke ñalawma o sabu barke aljuma o sabu barke lewru ndu sabu barke deftere nde sabu barke Allah endinde eno rendinde ɓerɗe men rendinde gille men rendinde
rendinde haajuji men rendinde golle men on Allah baddo ɗum yo waɗani en ɗum yo waɗani en ɗum yo